Babu 364, ka Riyadu Salihin, darsu 1. Tahrimu harmingol isti'malu gollitirgol ina'i dhahabi miran kanŋe wa ina'il fiddati e miran kalise, fil ukli ka ñamugol, wa shurbi e ka yargol, wa taharati e ka salligorgol, e ka lootorgol, wa sa'ili wujuhil isti'mal, e dendanangal banŋeji gollitirgol ngol, wonande worɓe julɓe ɓen. An Ummi Salamata radiyallahu anha, anna Rasulallah, nde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, alladhi, on neɗɗo, yashrabu, yarirɗo, fi aniyatil fiddati, miran kalise, in e hoore tewaare ko alda e nganto, innama yujarjiru, andu ko lunƴi, fi batni, ka nder reedu makko, nara jahannama, ko yite jahannama, yo Allah dandu e, muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim, naari e filla e Muslim, innal ladhina, on, ya'kulu, ñaamuɗo, aw yashrabu, ma yarɗo, fi aniyatil fiddati, e miran kalise, wa dhahabi, e kanŋe. Wa an Hudhayfata radiyallahu anhu qala, inna nabiyya, no annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, nahana, o haɗi anil harir, ɓornagol conci harir, wa dibaji, e dibaji, wa shurbi, e yarirgol, fi aniyati dhahabi, miran kanŋe, wal fiddati, e kalise. Wa qala, ɓe maake hunna ɗiɗo, lahum, ko kamɓe al yahuda e an nasara wodani, fi duniya, ka aduna, wonande kamɓe heferɓe ɓe. Wa hiya ɗi lakum, wonande on, onon julɓe ɓen, tun jeeɗi kadi, fil akhirati, ka lahara, muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin, ari filla fi sahihain, an Hudhayfa, ko ƴetta Hudhayfa radiyallahu anhu, qala, wi, sami'tu, mi nani, Rasulallah, Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, mo maaka, la talbasul harir, woton ɓorno harir, wala dibaji, wala tashrabu, woton yari, fi aniyati dhahabi wal fidda, wala ta'kulu, woton ñaamo kadi, fi sihafihima, fi sihafiha, e piletiji muɗum. Wa an Anas ibn Sirin, qala, wi, kuntu, mi laatike ma Anas ibn Malik radiyallahu anhu, inda nafarin, e nder kunu, minal majus, immorde e majus. Fa ji'a bi faludajin, ko ko wiyete faludaji, ɗum adda, ala ina'in, no waɗa e nder miran, min fiddatin, kalise. Falam ya'kul, o jaɓali ñamude few. Fa qila lahu, o wiyana, hawwilhu, a waylu ɗum e miran ngo. Fa hawwalahu, o wayli, ala ina'in, e dow miran, min khalanjin, immorde e miran khalanji. Wa ji'a bihi, on say o addana, ɓa waylama e wattama e o miran ɗa, on say kanko Anasi fa kala o ñaami. Rawahul Bayhaqi bi isnadin hasan. Al khalanju ko ɗum al jafnatu, ko jafnatu woɓɓe no ina fayande, woɓɓe no wiya horde. Faami ke ka? Wallahu a'la wa a'lamu.